As-sadis ashar, dambugal 16ɓal ngal ka Riyadu Salihin. Babun fil amri, ko dambugal yewtal ngal en fii yamirgol al muhafazata, bil muhafazati, reenagol ala sunnati e sunna on. Hara o accaaka, o ɗuytaaka, o ɓeydaaka, wa adabiha e neediiji muɗum ɗin. Yahen ka toɓɓere ley, ka ɓaleeri, ka tafsir. Qala Ibn Usaymin, rahimahullah. Salih ibn Usaymin o maaki, yo Allah yurme mo, as sunnatu sunna, yuradu biha ko faandaa ɗon. Wonaa sunna Abdullahi Kala, wonaa sunna Mama Soroma. Sunnata Rasul sallallahu alaihi wasallam, ko sunna Nelaaɗo on. Wa yakuni ɗum tariqatu ko laawol maɓɓe allati ngol kana alayha ngol ɓe laatino e mum fi ibadati e nder dewal maɓɓe ngal. Wa akhlaquhu e ngikkuuji maɓɓe ɗin, wa muamalati e golleeli maɓɓe ɗin. Fa hiya ɗum aqwaluhu sallallahu alaihi wasallam ko konnguɗi Nelaaɗo ɗin, wa af'aluhu e golleeli Nelaaɗo ɗin, wa iqraratihi e qirritale maɓɓe ɗen. Hadihi hiya sunna, ko ɗum ɗum woni sunna ko faandaa kon. On faami? Arten ka dambugal. Qala Allahu ta'ala, Allah tedduɗo ɗum daali, "Wa ma atakum rasulu," kala ko Nelaaɗo Allah on addani on, annde ko kaŋŋe, "fa khuduhu, wa ma nahakum anhu fantahu." Wa qala ta'ala, "Wa ma yantiqu anil hawa," koni o wolata gaay ko yelata mo, "in huwa illa wahyun yuha." Wa qala ta'ala, "Qul," wi'u, "in kuntum," so laatike, "tuhibbuna Allah, fattabi'uni yuhbibkum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum." Wa qala ta'ala, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun," ñentinal, "hasanatun," labangal, "liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir." Wa qala ta'ala, "Fala wa rabbika," mi wondiri Joomi ma, "la yu'minuna," ay ɓe gomɗinta, "hatta yuhakkimuka," haa ɓe ara ɓe ñaawino ka ma, "fima shajara," fii kala ko jilɓi baynahum hakkunde maɓɓe. Hara kadi sa ñaawi, "thumma la yajidu," hara ɓe heɓata, "fi anfusihim harajan mimma qadayta," ko ñaawɗa kon. On tawi o sallimu ɓe hisay tasliman. Wa qala ta'ala, "Fa in tanaza'tum," son puuɗondiri, "fi shay'in," fii huunde, "farudduhu," rutte fiyaake mayre on, "ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir." Wa qala al ulama'u, joomiraaɓe gannde ɓe wi, "Ma'anahu," ma'ana mum, "ilal kitabi," alagol ko rutte ɗum ka Allah, ka deftere Qur'an, wa sunnata, e ka sunna Nelaaɗo. Wa qala ta'ala, "Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah." Wa qala ta'ala, "Wa innaka," no an Muhammad, "wallahi la tahdi," hiɗa fewna, "ila siratin mustaqimin," siratillahi, laawol Allah ngol. Wa qala ta'ala, "Falyahdhari alladhina," koni yo reeno ɓe, "yukhalifuna," wonɓe lundaade, "an amri," ga yamiroore makko nden, "an tusibahum," fii wota ɓe fitna, "aw yusibahum," ma fii wota ɓe, "adhabun alim." Wa qala ta'ala, "Wa dhukurna," jante onon sonnaaɓe Nelaaɗo e sonnaaɓe hedditiiɓe fof, jante annditon, "ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma." Wal ayatu, anndi hikma ko faandaa ɗon kon ko sunna on. Wal ayatu, aayeeje arɗe ɗen, fil baabi, e dambugal ngal, kathiratun, hiɗe ɗuuɗi. Wa amma al ahadis, amma hadiseeje ɗen, hadise 160 ila deftere nden fuɗɗa. Fal awwal, hadise arano ila dambugal ngal fuɗɗa. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Da'uni, tertodee lan, ma taraktukum, kala ko mi accidi e mooɗon. Innama ahlaka," annduno ɓeynguure maa nden, "innama ahlaka," afwan. Annde kala, annde ko halki, "man kana," ɓen laatinooɓe, "qablakum," aditiiɓe on, "kasratu su'alihim," ko ɗuuɗugol lande maɓɓe ɗen, "wakhtilafum," e lundagol maɓɓe, "ala anbiya'ihim," e annabaaɓe maɓɓe ɓen. "Fa idha nahaytukum," si mi haɗii on, "an shay'in," fii huunde, "fajtanibuhu," woɗɗitee nde. "Fa idha amartukum," si mi yamiri on, "bi amri," "fa'tu minhu," arde e muɗum, "mastata'tum," e nder won o waawirɗon. Muttafaqun alayh. Athani, an Abi Najihil Irbad bun Sariya radiyallahu anhu. Qala, wa'azana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo waajino men maw'izatan, waaju, balighatan, yottiiɗo. Wajilat minha alqulubu, ɓerɗe amen ɗen ngoƴi, huli e waaju ngun. Wa darafat minha, yuppi immorde waaju ngun, al uyuna, gite ɗen. Ɗe yuppi gonɗi legol. Fa qulna, min wi'i, "Ya Rasulallah, ka annaha," sikka e ngu waaju, "maw'izatu muwaddi'in," ko waaju waynotooɗo, "fa awsina," wasiyo min awa de. Qala, Nelaaɗo maaki, "Usikum bi taqwallaha wa sam'a wa ta'a." Mi yamiri on kullol Allah e nanugol ɗofto jaɓa. "Wa in ta'ammara alaykum," hay si lamminaama e hoore mon, "abdun habashiyyun," maccuɗo mo Éthiopie, "wa annahu," ko woni, "man ya'ish," haray ko yo on tigi ɗofto mo, ma dama on tigi yamiraali mo ko Allah haɗi. "Wa annahu," ko woni miɗo yeetaade on, "man ya'ish," kala wuurɗo, "minkum," mooɗon, "fa sayara," ala o "ikhtilafan," luutondire, "kasiran," ɗuuɗuɗe. He, moodi mi sikki fof jiyii ɗum, surtout enen ɓe wuuruɓe e ndu jamaanu ɗo ka. Ndaare ka julde. Masalan, si habbiraama, woɓɓe fonca juuɗe ɗen, fonta ɗe. Woɓɓe ñobba ɗe waɗa ka hoore ɓernde. Woɓɓe ñobba ɗe waɗa ka reedu. On anndi ɗon tun groupe tati woni ɗon. Woɓɓe ñobba ɗe waɗa ka ley wuddu, woni groupe nayi. So yii ka salligi, wallahi, so yii ka yimɓe njowo jooɗi no salligi ma 10. Fayda gooto kala on yiyay ko salligi façon feere jogii fayda. Ni lurre waɗi ka, ɗulle ɗum ɗo ko lurre ɗen ka diina ni, wonaa lurre wonɗe ɗen kadi hakkunde men e ɓe wonaa julɓe ɓen. Ɓe maaki, so on yii ɗum, fa alaykum, haray no fawi on bi sunnati, jokkugol sunna on, wa sunnatal khulafa'i rashidin al mahdiyin, e sunna lontiiɓe lan fewɓe moƴƴum ɓen, ɗum ɓe sahaabaaɓe ɗa nayo. Ɓay non ɓe wonti yenneteeɓe, saboteeɓe e junngo woɓɓe goo nodditiiɓe ko ɓe julɓe. Yo ɓe wattu yiili. Addu alayha, ŋate, tame e hoore on sunna ɗon, ŋatire on bin nawajidi, ƴakkirɗe mon ɗen. Wa iyyakum, mi haɗi on, wa muhdathatil umur, e piiji fuɗɗitaaɗi. Fa inna kulla bid'a, annde kala bid'a fuɗɗitaaɗo, dalalatun, ko majjere wontanta joomum. Rawahu Abu Dawud, at-Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun sahih. Annawajidu, ɓe firandi en ɗum, biddali mu'jama, sabu daali toɓɓa ɗon, al anyabu, ko ƴakkirɗe ɗen, wa qila wiyama al adrasu, ko adras. Adras ko hikkiɗe ɗen, e adras ko ƴakkirɗe ɗen, e annawajidu ko hikkiɗe ɗen, ko ɗum woni muynirɗe ɗen. Athalithu, hadith tataɓo, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam qala, ɓe maaki, kullu ummati, kala mofte an ɗen fop, yadkhuluna aljannata, ɓe naata aljanna, illa man aba, si wonaa ko on saliiɗo. Qila, mi ɓe, man ya aba, ko mbono saloto ya Rasulallah? Qala, wi, man ata'ani, kala ɗoftiiɗo lan, dakhala aljannata, o naata aljanna, wa man asani, kala yedduɗo lan, lanni, faqad aba, o salike. Rawahu al-Bukhari. Arrabi'u, an Abi Muslim, wa qila, wi'ama Abi Iyasi, Salamata bun Amri bun al-Aqwa'i. Wallahu a'lam, ko a'lamu, ko Allah anndi ko hombo e ɓe. Radiyallahu anhu, anna rajulan, wonde no gorko goo, akala inda Rasulillahi bi shimali, o ñaamir no junngo makko nano ngon takko Nelaaɗo. Fa qala ma kul bi yaminika, ñaamir junngo ma ñaamo ngon. Qala mi wono Nelaaɗo min, la astati, mi wata ñaamirde ngo junngo an ñaamo. Min mi wawta ɗon, ndu no rimi nge. Qala ɓe maaki, awa lastata'ta, a wawata awa. A wawata awa. Ma mana'ahu, parce que haɗano mo ñaamigol, ñaamo ngon illal kibru, so wona mawnintinaare. Filliɓe hadis en wi en wo ila ɗon ha o maayi. Fama rafa'a fihi, o wawa, fama rafa'aha, o wawano ɓantude junngo ngo ila fihi, adda ngo ha ka fewndu hunduko makko aduna. Rawahu Muslim. Ko hay fii yo ɓantu ngo goy o ŋaaño, o wawata, o wawano ngo ɓantude aduna. Reno ɗen. Alkhamisu an Abi Abdillahi Nu'man bun Bashir radiyallahu anhu qala, wi, sami'tu, mi nani Rasulallah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, la tusawwunna sufufakum, ko be feppinon ɗi sappeji mon ka julde koni, aw la yukhalifanna Allaha bayna wujuhikum, ma ɗum Allah yiltindira e geece mon ɗen e ɓerɗe mon ɗen, wono lurruɓe. Si oya wi yo ƴawre, ɓeya wi yo jippore, si ɓeya wi rewni, ɓeya wi a ɓawli. Muttafaqun alayhi. Mi sikki firo o hadise, foppo yi ɗum, surtout enen Guinée en. Ka juulirɗe, en feppa hiɗen luutondiri. Hiɗen haɓa ton geɓe, fii geɓe, e piirugol fii geɓe. Hiɗen sabotindira ka nder juulirde. Ka politique haalaaka, ton kadi en feppa, o parti, ɓeeɗa no wi ɓeeɗa gaynata, ɓeeɗa no wi ko ɓeeɗa gaynata. Ka ngeseele en feppa, ka wuroji en feppa, ko honɗum woni ɗum fof ko sabimbini, ko anngal feppindirgol saffeeji men ɗin ka julde. Min ni ma ya ƴaw yeeso, ko himo salaade o yoora. Sa wi goɗɗo yilto ɓaawo, ko himo salaade o yoora. Sa wi yo ɓattoma, o salo o yoora. An sa yi a ɓattike mo, o dirna koyngal makko ngal. Anndi o jaɓaali feppen. Ano salorɗen noon feppude ka saffeeji, ko noon kadi ɓerɗe men ɗe luutondirta. Guinéen jo gooto e oya. A yiyata fewtuɓe nokku ngootu. Fop ko lurral gootal. Yo Allah itten en ɗum. Wa fi riwayatin li Muslim, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusawwi, himo feppinayno sufufana saffeeji amen ɗin, hatta ka annama yusawwi bihal qita, ha a sikka yo feppiniray ɗi woni, ñedduɗe. Hatta idha ra'a, ha so yi anna menen qad aqalna, men haqqili anhu e muɗum, thumma kharaja refti, hatta idha ra'a, ɓaawo yi anna menen qad aqalna, men watti hakkille mum jooni men feppinay anhu e mum, thumma kharaja, o refti o yalti o ñande goo, fa qama o dari, hatta kada, ha o eɓɓi an yukabbira nde o habbirta, o araali o feppini saffeeji ɗin. Ɓaawo yi jooni men watti lemu jooni men moƴƴintinama e hoore an. Tun fara o wi'oyi rajulan gorko baadiyan, yaltintinɗo sadru ɓernde makko nden, a legoyi avance ɗo, legoyi ɓurtuɗo hella yeeso. Fa qala on ɓe maaki, "E ibadallahi, kono jiyaaɓe Allah, acce ɗum. La tusawwunna sufufakum." Wallahi ɓe se peppi non ɗi saffaji mon, aw la yukhalifanna Allaha bayna wujuhikum. Ma ɗum Allah luutindira e hakkunde geece mon ɗen. Nokku goo bayna qulubikum. As-sadis, an Abi Musa radiyallahu anhu qala, wi, "Ihtaraka baytun, suudu sumuno bil Madina. Ala ahli, hewre yimɓe mayri on, min al-layli, jemma. Falamma hudditha Rasulullah, ɓa Nelaaɗo yewtama bi sha'ni fiyake maɓɓe on, qala ɓe maki he, inna hadihi nnaru, ande nge yiite aduwwun lakum, nge ko nge gaño mo on. Fa idha nimtum, si ɗon ɗanade, fatfi'uha, ɗannine nge ankum e moɗon, muttafaqun alayh. Ta goto ɗano acca yiite ngen ka huɓɓinirde. Onon musidɓe am wonɓe Fulawa, fi wigol yiite ngen ka Sunture woni. Kala defuɗo gayni, foti ko jemma, foti ko ñalorma. Yiite ngen yo ɗannine. Yiite ko gaño. Ko embere ko gollitirtange kon ɓa feere ala, ɓattoɗange gollitira feere, bere ɗum sa gayni ɗanni. Onon wonɓe ka saare, ta goto accu buusi no huɓɓi, ta goto accu lampu no huɓɓi, ta goto accu hay ampoule no huɓɓi. Wigol min mi wata ɗanade ka niwre, si mi ɗannini ampoule on mi hulay, mi wata ɗanade terto ɗum. Ta goto accu ampoule on no huɓɓi. Mi sikko on faami. Goɗɗo e ɗanninday ngun si ɗano. O andi ɗum kadi no wona sabu yo seytanuji ɗi won ka nder suudu tonngol. Ɗum kadi faami ɗum. Important molanaɗo no ɗon. Yewtere molanande nun, bayana molanaɗo hiɗen fotuno yanñude ɗon. Kono e wawata sabu ɓittugol tan on, on noddi Thailand ka numéro téléphone 628 60 53 09, même numéro Celcom, Intercell, Sotel gi fof. Assabiu, anu ƴettama e makko, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna mathala ma ba'athani Allahu bihi, ande misal ko Allah neliri lanko e muɗum minal huda immorde e peewal wal ilm e gandal. Ka masali ghaysin, no e tuwa no toɓo, ndiyan saƴay ɗan asaba ardan, ɗan heɓa leydi, ɗan saƴa e leydi legol. Fa kanat minha, laato e mayri taifatun fedde, en tumbe go, tayyibatun hara ko laaɓuɗe moƴƴe. Qabilatil ma, ɗen ɗon jaɓa ndiyam ɗan, ɓe yara ndiyam ɗan. Fa ambatatil kal'u, ndi fuɗi na puɗi, wal ushba, e leɗɗe al kathira ɗuɗuɗe. Wa kana laato minha e leydi nin kadi nokkugo, a jaadibu pete. Amsakatil ma, ɗen ɗon jogito ndiyam ɗan, ndiyam ɗan dewa ɗa ronka natude. Ɗon kadi fa nafa'aha Allahu biha nnasu, awa Allah nafira yimɓe ɓen ɗan ndiyam ɗon, ɓe ara ɓe tawa ka ɗan dewi ɗon, fa sharibu minha, ɓe yara e majjam, wa saqu, ɓe yarna mummunteji maɓɓe ɗin, wa zara'u, ɓe ñeɗa ɗon, ɓe yaha, ɓe rema. Ndi ɗon kadi woni nafoore. Wa asaba ta'ifatan, ndiyam ɗan heɓa fedde go kadi minha e leydi ndin, ukra nokku go. Innama hiya, tawa ndin ɗon non qi'an ko boowal. La tumsiku ma'an, dewinta ndiyam, wala tumbitu, fuɗinta kadi ndiyam. Arɗa wo ɓeɓa yaha ka leydi e hoore kadi ko ndanta koye ɓowru koye, tawa hunde fuɗata e mum. Wala tumbitu kala anta fuɗinta fuɗi. Ha fa dalika ɗum ɗon, masalu man faqahu fi dinillahi. Ko misal o mo Allah faamini diina Allah kan. Allah faamini mo Qur'an, faamini mo sunna, faamini mo defte. Wa nafa'ahu, o jooɗi, o nafiri gandal makko ngal, o nafiri ngal yimɓe ɓen. Ma ba'athani Allahu bi, konko Allah neli lan e mum. Bi maana o jooɗi, o nafiri yimɓe ɓen gandal ko Allah faamini kon. Fa alima, o andi, wa allama, o andini. Aale goy o jangi ha o gayni, o jooɗi, o jangi yimɓe ɓen, embere ko o jangi kon. Ko ɗo woni misal mo leydi ndin, ndiyam ɗam ari e leydi ndin, ndiyam ɗam naati ka leydi, ndiyam ɗam jaɓi leydi ndin, leydi ndin jaɓi ndiyam ɗam, ɗam naati e mayri, ndi yilti, ndi fuɗini. Aale goy, ndi ɗo ndi jaɓi, ndi naftori, ndi naftini kadi. Ko ɗum woni gando jannuɗo kadi. Wa masal, misal man lam yarfa bi dhalika, on mo ɓantali ɗum, awa legoy waɗiri ɗum ra'san hoore mum nden, wa lam yaqbal, haray on ɗon o jaɓali hudallahi peewal Allah, alladhi ngal ursiltu bihi, ngal mi neli dayi mum, muttafaqun alayh. Faquha, faamugol bi dammil qaf, sabu ko qaf on waɗa kon tural alal mashhur e dow ko lolli kon. Wa qila, wi'ama bi kasira, no selli kadi, ka masiri ley inne, awa legoy fuqiha. Ay, swara wontuɗo legoy awa faqihan faamuɗo, ko ɗum woni ko faana. As-saminu, jeetata ɓun no an Jabir radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masali, misal an ngal, wa masalakum, e misal mon ngal, bi maana hakkunde an e mon no wayi, ka masali rajulin, misal gorko, awqada naran, huɓɓuɗo yiite. Fa ja'ala al janadibu, mbaɓɓatti ɗin wonta, ma ɗum wi'en bitiiji ɗin, ma ɗum wi'en kulloy wiiray koy, koy wal farash. E kala fiihoy wiiray koy, koy, koy eɓɓa yaqana nde koy yanata fiha e nder yiite ngen. Wa huwa, tawa kanko, yadubbuhunna, himo sakkade koy anha e yiite ngen. Koy haɓɓiti, koy ukkoto ka yiite, himo haɓɓiti, koy ukkotako ka yiite. Awa ko ni, wa ana min akhidun bi hujajikum, miɗo jogiti keeci moɗon ɗin, e jubuji moɗon ɗin, anin naari fi ittugol e yiite ngen. Wa antum, onon kadi, tafallatuna, hiɗon foltade lan, min yadi ka juuɗe an, yahon yanon ka yiite. Ɗum woni ko faanda, ko miɗo yamirde on ala jaɓude, miɗo haɗude on ala accude. C'est tout, c'est très simple. Rawahu Muslim. Al janadibu nahawul jaradu, ko sifa ko wayi wano kanu, wal farashu, e mbaɓɓatoy, hada huwa al ma'ruf, ko ɗum woni ko anda. Alladi ɗum yaqa'u hino cewto yana finnaari ka nder yiite. Wal hujazu jam'u hujujaz. O wiya ko woni ɗum al miq'adul izar ko dattol tuuba ngol, wassarawil ko dattol wudere nden e dattol assarawilu tuuba ngan. Haaligo miɗo jogi to bi hujazikum duhi mon ɗin ma ɗum kaɓɓi sentir mon ɗin. Attasi'u anhu ƴettama makko anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara ɓe yamiri bi la'aqil asabi mettugol kolli ɗin haa laaɓa, o safati e ɓirtugol miran on piliti on haa laaɓa, si loote, ma si layɗe, ma si sooɗe. Wa qala ɓe maaki ko fi honno innakum onon la tadruna on annda fi ayyiha ko hombo e ñaameteeji ɗin ko hen ɓe e gabbe ɗen albarakatu barki woni, rawahu Muslim. No gasa gabbe ɗe ñaamuɗon ɗen fof ɗen ɗon barki kin ɗaɓɓaaki kin alaa e mum, ko ɗen luttuɗe ka miran no gasa ko ɗum barki kin woni. Ñaama ɗum ñegelen no miran on fof accano noon to catan ni. Faamina kañum seede mi haari ko luttundi. Ah, ɗum woni seede a haari. Seede a haari ko anndugol reedu ma ndun a haari, haalana men a haari ko ɗum woni seede. Na ndi luttundi jiiɓe ndi bonne. Na ɗum woni seede a haari. Tertoɗen ɗin pularji kaanuɗi. Wa fi riwayatin lahu idha waqa'at luqmatun ahadukum, si sayre goɗɗo e mon futti ka leydi, falyakhudha, yo hoccu nde. Falyumit, yo fittu ma kana biha, kala ko noti e mayre min adan immorde e tuundi, wal yakulha, yo ñaamu nde. Wala yadaha li shaytan, wota waccande shaytan, sa accini ɗon ko Iblisa ñaamata. Ñammingol gaño mum wona feere. Wala yamsa yadahu, wota o fittir kadi junngo makko ngo ñaami ngon bil mindili miswarum, hatta yalqa asabi, ha o metta kulli makko ɗin ha ɗi laaɓa. Fa innahu kanko la yadri, o annda fi ayi ta'am, fi ayi ta'ami, ko hombo e ñaamete makko albarakatu barki ɗin woni. No gasa ko konko noti ka kulli ɗo. Wa fi riwayati lahu, inna shaytan, annde no shaytan, yahduru, o ɓattoto ahadakum, goɗɗo e mon, inda kulli shay'in, e kala huunde, min sha'ni, e fiyake makko ɗen, hatta yahduruhu, ha hay o ɓattoto mo inda ta'ami, tuma o ɓanni ñaamete makko. Fa idha saqatat, kala ko futti min ahadikum, immorde goɗɗo e mon, alluqumata sayre, falyumit, yo fittu ma kana, kala ko laati biha e mayre min adan, immorde tuundi, falyakuluha, yo ñaamu sayre nden. Wala yada'aha li shaytan. Al-ashir. An Ibn Abbas radiyallahu anhu qala qama, ɗimmino fina hakkunde amen Rasulullah bi maw'izatin, wondude e waaju, waajagol men. Fa qala ɓe maaki, ayyuhan nas, innakum onon mahshuruna, ko mooɓitoyteeɓe ila Allahi ta'ala, hufatan, hara ko on holuɓe ɓe wattaake paɗe, uratan, holuɓe ɓe wattaake conci, ghurla, hara kadi ko sunnina ɗon kon fof no arti. Kama bada'na awwala khalqin, hono min fuɗɗori noon fuɗɗode taggun no iduhu min ruttirta ngu. Wa'dan alayna inna kunna fa'ilin. Ala faame wa inna awwala al khalaiq, annde arando e tagu ngun fof yuksa ko holtinoyte yawmal qiyamati ñande darngal addeteɗo ɓornoyde conci ko Ibrahim. Ala faame wa innahu koni so yuja'u addoyte bi rijalin worɓe min ummati immorde e ɗe mofte am. Fa yukhadhu bihim, ɓe nange dhatira shimal, ɓe nde jogore hella ka nano. Fa qul mina ya rabbi ashabi, ɓe ko sahabaɓe am ni, taw jogorɓe ni. Ɓe nange ɓe naɓire hella ka nano. Ɗo andi noon ashabu shimal yimɓe nano ko ɓe woni yimɓe yiite ɓen. Fa yuqalu mi innani he, innaka an Muhammadu la tadri, a anda ma ahadasu ba'daka, ko ɓe fuɗɗiti ɓaawo ma, ko ɗum waɗi. Fa qulu mi inna, kama qala Abdus Salih, wano o ɗo jiyaɗo Allah moƴƴuɗo makiri Annabi Salihu, wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim. Ha, min mi wonno hakkunde maɓɓe ko mi seeditiiɗo, embere ko mi wuuri kon ko goonga, mi annda ko feƴƴi ɓaawo. Ila qawli ha ka daalol makko Al Azizul Hakim. Maara Abdus Salih jiyaɗo moƴƴuɗo ko faana ɗon, hara ko Annabi Isa, no wona fo. Fa yuqalu li innahum lam yazalu, mi innane ɓe, ɓe seerano murtaddina, hiɓe murta ala aqabihim, ɓe yiltito ɓaawo maɓɓe, mundu faraktam, ila sertuɗa e maɓɓe. Muttafaqun alayh. Ay ghurlan, ko wiyete ghurlan, ay ghayra maktunina, hara wona ɓe sunninaɓe, hara ko sunnina kon no arti. 11, an Abi Sa'id Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu anhu qala, naha Rasulullah, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam haɗi anil khadfi, ko wiyete kon khadfi. Wa qala ɓe maki innahu ɗum la yaqtulu sayda, ko go o warata mbarodi, wala yanka'ul aduwa, ɗum warata kadi ayɓe, piyata ayɓe, wa innahu le ɗum yafda'ul ayna, tufa yitere goɗɗo, wa yafsiru sinna, hela e ñiire goɗɗo. Muttafaqun alayh. Ko feragol wiyete khadf, feragol. Wa fi riwayatin, ari e fillay anna qariban libni Mughaffali, wonde no kawtaljo wiyeteɗo Ibnu Mughaffali, khadafa, o ferino, fanaha o nelaɗo haɗi, fanaha o haɗimo. Wa qala inna Rasulallah, nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, naha o haɗi anil khadfi, feragol. Wa qala innaha no feragol la tusibu saydan, gogo ɗum warata mbarodi. Thumma aada, refti o filliti kadi. Aale goye feragol ngol. Fa qala yuhaddithuka an Rasulallah, Mi yewtima anna Rasulallah, nde Nelaaɗo Allah on, naha anhu, himo haɗi ɗum ne. Summa uttu takdifu. Summa utta, refti a ruttike kadi takdifu, hiɗa fero. La ukallimuka abada. Awa hannde kadi mi haalantama. Par ce que ko goɗɗo waajorta, goɗɗo ko so tawi woni nafa. So tawi nafata, Qur'an tigi no wi'i, "Fa dhakkir fa in nafa'ati dhikra." Waaju, si waaju nafa. Ka. Athani ashara, 12 on, wan Abbas bun Rabi'ata, qala, wi, "Ra'aytu, mi yi'i Umar bun al-Khattab radiyallahu anhu, yuqabbilu al-hajara, himo lunno hayre ɓalere nde, yani al-aswad, hayre ɓalere wonde nden ka Kaaba. Wa yaqulu, mo wi'a, inni min, ko ayyo hayre, a'lamu, miɗo anndi, annaka an hajarun, ko hayre simple. Ma tanfa'u, a nafata, wala tadurru, a lorrata. Walawla anni, so wonano ko tawno kon min, ra'aytu, mi yi'i Rasulallah, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yuqabbiluka, himo nunnotono ma, ma qabbaltuka, mi nunnotanoka ma. Muttafaqun alayh. Ko anndingol en sahaba en, kamɓe kala sunna mo ɓe yiiri Nelaaɗo, ɓe participay sunna, ɓe jokkay sunna, ɓe jogoray sunna o ƴakkirɗe. E anndingol en kadi, naayo goɗɗo fiɓu e nden hayre fii o yii nde nunne, wasi nde nafay ma nde lorray. On faami ka? Wallahu a'la wa a'lam. Haray ko ɗo darsu meɗen ɗo kadi lanni, hatten ɗo kadi yiltoɗen rewtoɗen.